ɓawo ardiɗo leddi Najeriya Bola Ahmed Tinubu lammini Honorable Zainab Abubakar Ibrahim horejo watoɓe hakkilo dow suudu nyaundigu enta jangirde lesdi nde diwal Gombe ko wi'irte e nasarankore board chairman Federal Teaching Hospital Gombe. Hajiya Zainab latuɗo ballowo horejo wakkere rewɓe jangal APC yilloyi suudu nyaundigu ndun ngam larugo gite. O wi'ata kare kuuɗe o yi ha suudu nyaundigu ngun na kala suudu nyaundigu fu mari bamaji ba ha leddi Najeriya. O andinta anniya mako dow warturki nde ɓurɗum shuuɗi nyaundigu ha leddi ɗo. O ɓeddate holluki seyo dow no gomnati diwal Gombe wallitirte jahal yeso suudu nyaundigu ngam. Wodi kare kuuɗe mi meeɗai larugo daga ko mi danya sai ha ɗo ni. Wodi kare kuuɗe ɗum a heɓata ko hatoi ha leddi ndi sai ha ɗo ni. Mi hofnai arduɗo asibiti mai mo mi wari mi tawi hanko be huwoɓe mako ɓe ɗo habda, mi tawi ɓe ɗon nyiɓa hediji ɗum to a yahi ha feere a tawata irin mai. Ngam mai to Allah jaɓi asibiti ɗo hedi min yiyata ɗo tammi wartugo ardiɗum ha leddi ndi to Allah jaɓi. Woɓe nanata belɗum ɓe wari hedi maɓɓe ma nanata belɗum. Ngam mai min fuɗɗai be huwoɓe to Allah jaɓi yardi ko huwoɓe yiɗi pat ko hatoi woni to nini hunde heɓate ɗum on min yahay min heɓa hala huwoɓe amin nana belɗum. Federal Teaching Hospital be gwamnati Gombe ɓe ɗo hauti hore ɓe ɗo huwida. Asibiti ɗo ɗo hokka gwamnati Gombe huwoɓe ɗum ɓe mara ɓe ɗo huwina ɓe. Gwamnati Gombe to mari mashinji ɗum ɓe naftirta ɓe ɗo wadda asibiti ɗo ɓe ɗo huwira be mai. Ngam mai mi ɗo yona dow gwamnati ɓedda haɓɓunugo amin keshi, ɓedda hokkugo amin sembe hala kuuɗe asibiti ɗo pat ɗum yimɓe Gombe on to hidde yaha yimɓe North East hidde yaha hedi luttuɓe. Aran o fuɗɗiri e yidiki e ardiɓe dente gallanoɓe ma bo huwoɓe nyaundigu wakkere fere-fere o manta dow jonde jam chaka dente gallanoɓe ɓen enta ardiɓe suudu nyaundigu ngun. O tabbitinta ɓe les ardingol mako hakke maɓɓe fijirtake. Dr. Yusuf M. Abdullahi ardiɗo gollanoɓe suudu nyaundigu ngun ardini huwoɓe enta dente gallanoɓe ɓen yake ɓe yiidi e Hajiya Zainabu. Ɓe andintama ɓe ɗo mari jangirde ɗiɗi, gotel nde maɓɓe wore bo nde kawtal juuɗe e jangirde maunde nde diwal Gombe. O yifoyi o laari no kuuɗe doggirte ha wakkere jawleji kutinirɗi wakkere nyaundigu e wakkere fodirtoɗum nyawu. O manata no taskaram nyaundigu shahunde nyolomaje ɗiɗi waɗate. O tabbitinta nyamuki yeso e taskaram ngam. Hajiya Zainab filiti wakkere jangirde nyaundigu kawtal juuɗe suudu nden enta jangirde maunde nde diwal Gombe. O yotti ha ardiɓe jangirde maunde nde diwal Gombe nden andiraka Gombe State University GSU. O yiidi ardiɓe jangirde den ha jawleru jidal jangirde. Hajiya Zainab holli seyo mako dow mai jaɓɓori ɓe o tefata kawtal hore ngam jahal yeso jangirde suudu nyaundigu ngun. Ardiɗo wakkere jangirde nyaundigu kawtal juuɗe nden andiraka e Provost College of Medical Sciences Federal Teaching Hospital Gombe Professor Mabo Modibbo Muhammad Mangal wolwi e kodi ɓawa gidal ɗum o wi'ata wari bo mo holli yiɗi mo wallita yimɓe Gombe, yiɗi mo huwa, yiɗi mo ƴefta Federal Teaching Hospital Gombe warta asibitiji pat mo jeyata e duniyaru hutu. Mo holli o nani belɗum warki ɗo, mo wari mo daari asibiti, mo daari university, mo daari kotoye, mo tabbitani mo watta pat ko innu adama wawata waɗuki pat wawai mo waɗa ngam mo wallita asibiti mauna wuro koto. Zainab Ibrahim ɓeddi e nastuki laara nyiɓalo cuuɗi janginki kesum wakkere jangirde nyaundigu andiraka College of Nursing and Health Science. Yo andinta fukaraɓe rewɓe mo ɓuri habduki fu ha jonde fondol timmonde hitande heɓan shahu ha hedi mako. Great FTH students! Greater FTH students! And the greatest and the greatest and the greatest FTH! Kamal Hammajo, Kode Radio Entertainment.
TV International iga Diwal Gombe, Najeriya.